kabaruji kan heeɗiɓe RFI Fulfulde e yeɓoɓe min e bejaji meɗen rendo on calminamo on paami eɗeni ɗo e ngal dingral Ibnu Battuta ngal Tanger ngal ganduɗa kawral mawgal hirnangue africayankewal hakkunde leydi Senegaal kam e leydi Mali ko ɗo tigui fijite ɗum noon sikki ala bandiraɓe e yewtere moɗon coftal ɓalli men oɗo alet mo pewɗen min gartu e yajede e ngal kawral jogol ngal waddi ɗo e ngal ɗo dingral kono eɗen gandi wona hengal tan leydi Maroc jaɓɓini follotiru ngo ma fijju e leydi Cameroun toon to Rabat wuri lamorde nde to Marrakech eɗen gandi ko kawral mawgal hakkude leydi Côte d'Ivoire kono kadi e leydi Égypte ko wona ɗum toon to Marrakech eɗen gandi Nigéria ma felɓodir toon e leydi Algérie ɗeɗo kawre nayyi woni kawre nayaɓal timmoode kono kadi men kal e kawre ɗe ganduɗa ko ɗiɗaɓal timmoode ma tawɗe tafama haade gandama ɗum noon tedduɓe wotodire ko yewtere men fattam lamiri oɗo alet yadude hen e hoɓɓe meɗen kono oɗon mbawi kadi no wowirni woppude miijoji mon e jiyandi mon ɗum noon tedduɓe foof ko ɗo e RFI Fulfulde daɗi duniyaru on jarama kabaruji kan